mi innata kono waggando goto mawɗo kettinaɗo e nder région mo Kaolack e nder Sénégal ko e nder Gambie fof o noddamɗe e balɗe o wi kam Sadio Teddi mbimi eyi o wi kam min de wat ha jewte ɗe nanan mini lamdima wiya ko an haalata o wi kam minen noon minen groupe amen o inde nde nde min innete komin aybuɓe joni e leydi sabu wiya ko minen mbarata pulaku o wi kam mi nani noon ɗa haala gueɗe minoma hen yiɗi lamɗo simi lamdi mama sa haalani kam mi yerodira e ko wiyete ko sariya mi laara si tawi sariya na wawi yahdu e ɗum ko kalata on tuma mi laara ko diine mbiyen fof mi jaɓa tawi diine jaɓaɗi gacca ko kalata ko saabu ɗum koko yakkata diine mbiɗum bisimilla mi faddima ko lamdata mbiɗum yata cagge kawru miɗen joguino jangguinomo goto Pular Thiès sa wi anno ɗum dabi mino namno wima yata cagge kawru ya Allah mbiɗum ceernajo yata cagge kawru o wi kam mbimi ɗum ko jiɗɗa lamɗo o wi kam mi nan fulɓe ɓe mbiya wonde no si debbo jibini siɓe ciroya siɓe kaali cukalel ngel maaya siɓe deccitima ngel mumɗan mbiɗum eyi fulɓe kaalinte ko gonga o wi kam ko gonga mbiɗum ko gonga o wi kam siroygol neɗɗo haala wara cukalel o wi kam ɗum ono gumani Allah o yetti Allah mbiɗum e ko Allah haale alquran ɗo wita wota ɓadde min de mino janggi alquran kono koye defte wota ɓadde jina mbiɗum wala mbiɗum daro mbiɗum andi ko taki mawɓe mbi wota ɓe kaal mbiɗum neɗɗo dawa jibina fembugal dawre ƴefta debbo mbiya ɗum yo yaadu e sagata kewɗo e ceemeɗo kewɗo ɓe loowo e nder ladde mbiyaɓe gaddurane kam ceɓe bane e huuɗo sol gooɓ fof ndengoɗaɓe sa dengakiɓe reɓɓe ɓadoɓe mbaɗa ko Allah haɗi nden noon mbimi ɗum ko ɗum taki mawɓe men fulɓe mbi wota kaale e son kaali cukalel ngel ma beele ɓe kaldani haydara ɓe mbadda haydara min simi yiiɗo hande ceemeɗo kala ko nommi ɗum mino wawi yettode mi feerat beela ɗo wiya ɗum Penda walla Aissata walla Kumba min noon jilandimami ko ɗo nin fuɗɗorta mbimi ɗum o wiɓene woton jeccite mbi ɗum joni noon an sa wiyama wota haal a wiyama wota yeccito kono a yahi yaɓo ya wayino Mamadou Gorel walla a wayino Mamadou Diadji kono dal hakkilma jaɓima felliti joni mi haalta kono mi waɗa mictoɗa mbiya hay bone ɗo ta waɗi cukkuɗo mbo orna goleje walla mbo waɗa naggam nde mi susatani kulta o wi kam Sadio mbimi o wi kam billahi haali gonga o wi kam saabu Allah a sariya ko wi koye laatgol in fuɗɗorta sa laari kala sa haali mbaɗa wi ɗum gasi nden fulɓe idima sariya o deƴƴi o wi kam hottollo ko ɓe takkata e lekki he mbimi ɗum hottollo ko kala ko Allah taggi koko waɗani ƴiƴam ko ƴiƴamele ɗi reccirti mbiɗum ay kin bani kiɓe ceɓoyta ko barki ƴiƴam ni no neɗɗo o wardi ƴiƴam mbiɗum siɗaki seɓa sa yahi hôpital a gañima ɓe iddo siɓe pour ɓe dartina ƴiƴam ɗam siɓe cocci ko biral ɓe takkata hen sa seɓi baniki rek ƴiƴam baniki fuɗɗotoɗam yal woni ɗam enɗam puntatɗam e bani sa takkanani ki hottollo baniki enɗam ɗam fof funtatki yora mbiɗum nde jol fu ɓe mbatti seɓ woɗɓe mbatti seɓ ɓe ganda ɗum nden bane kuuɓi gay o wi kam gawri ndindi ɓe naɓorta mbiɗum eyi mbiɗum ngun mettellu gongu torotere banito ngun ñuñu gongu torotere banito en kon kuuloñ gon koñ toon kon jiyani baaba kon jiyani gorgol kon jiyani yumma kon jiyani waajirawo kon jiyani hay giɗo Allah goto embo tottata ko kacitare bottari ɓe nokka jungo gawri ɓe naɓora si ɓe jottima ɓe ukka e rotere bane koñ mettelloñ gonto ko toon daña kam koyne ko koñ ƴakki ɗum renna wawi tak suka o wona ko kala o wi kam simi immima to janginan mi waka ndungu mi ara galle ma ɗum mbaɗenin defte billahi wallahi gando mawɗo keɓtinaɗo mi yiɗa rewe inde mum kono ma laaɓoy si defte ɗe punti ma ande inde mum wona ɗon inde goɗɗo wona ɗon nden noon yo en gandu en meeɗa wawi wone diine mi haalani on ɗo mi wi on nde mbiyeten sa laali Muhammadi walali Muhammadi taw allahumma salli siwa ar te ɗum sa laari in tan a andat sen kibbitima to walle jangre to alquran ko enen ji in eyi eno ɓe mbiyata siɗon janga ceerno Abdourahma eno ɓe mbiyata jubur ayni koye woni wona ɗemgal Pular lamga wona ko ɗum cukkata ha jottina alquran beele ɗa wawi ido e pullo taki simi yiiɗo joni woddende ɗe ndenda woni yimɓe ɓe totte ɓe keynine gueɗetana kam muusi a ɓurti mbimi diine l'islam de immi e nelaɗore koye fulɓe ɗe ngari direct te nelaɗone kay suudu mum yumma ko pullo mboyin weli metti mboyin ko pullo wallahi mboyin weli sinno da okkiri
kaalen ko taki ko mbiɗen ko pullo. Tay goto wawi nitti.